Ya ayyuhan nasu, ko no yimɓe, antumul fuqara'u, ko no wasuɗuɓe ɓen, ko no woni tampuɓe ɓen, ilallahi, faade ka Allah, toremo, rewemo, toremo, toroɗon mo moƴƴereji makko ɗin, ko non wasuɗuɓe ko Allah woni galo. Wallahu, Allah huwal ghaniyu, kanko woni galo, alhamidu, yettiniɗo o. In yasha, si mo yiɗi, yudhibukum, o naɓay on, onon ɗo mes e nder seconde goto, wa ya'ti, o adda bi khalqin, tagugo jadidin, hesu. O acciral ɗum fi ɓawo wawata ko acciri ɗum, ko yurmede men e giggol men. Wa ma dhalika, ɗum wonale Allah ka Allah bi azizin, ko teddan ɗum mo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wonki worondoytako bakkatu wonki go'o nyande darngal few. Wa in tad'u, hay sa noddi ɗi kanji sanamuji ɗin, e musqalatun, e dongal, ila himliha, faade ɗi rondanoma ngal, nyande darngal, la yuhmalu, ɗi rondotako min e dongal ngal, shay'un, hay e hunde. Walaw kana, hay si ɗi laatake kanji sanamuji ɗin, da qurba, ko ɗi jomiraɗi ɓattondiral. Bi mana hay rewaɗi ɗin e ko rewi ɗi kon, so tawi woni ko ɓe enɗan hiɓɓuɓe a walli guy. Innama tundiru, ande ko waajitoto, alladina, ko ɓen, yakhshawna, huloɓe, rabbam, jom maɓɓe, bil ghaybi, ka wirni, wa aqamu salata, ɓe ñiiɓe e julde. Yo Allah waɗen huloɓe Allah. Wa man tazakka, e kala laɓɓintiniɗo hoore mum, itti e shirku e bidi'a e keferu, fa innama yatazakka, ande ko laɓɓintinani kolli nafsi, ko hoore makko. Wa ilallahi, ko faade ka Allah subhanahu wa ta'ala, almasiru, ni ruttorde nden. Wa ma yastawi, ko ɗum woni fotata e al'ama bunɗo albasiru e yi'owo, bi mana julɗo e kefere fotata. Wala zulumatu wala nur, wona niwre e ndey, ko ɗum woni julɗo e kefere fotata. Wala zillu wala alharuru, wona ɗowdi e ngulendi fotata, ko ɗum woni julɗo e kefere fotata. Wa ma yastawi al ahya'u wala al amwat, ko ɗum woni julɗo e kefere fotata. Few nanda yada, jannguɗo e mo jannga fotata. Inna Allaha, no Allah, yusmi'u, himo nanina, man yasha'u, mo yiɗi naninde. Wa ma anta, an non a wonali, bi musmi'in, ko a naninowo, ko ɗum woni e man fil kuburi, e ɓen wonɓe ka ga. In anta, a wonali, illa nadhirun, so wona ko a wajotoɗo. Inna, minen, arsalnaka, men nelirima, bil haqqi, sabi gonga, bashiran, ko a weltinowo, wa nadhiran, ko a hulɓinowo. Wa in min ummatin, ala hay e mofte, hay e goto, ila baba Adama, ha e sakkititiɗo tagede, illa khala, so wona feƴƴi, fiha, hakkunde maɓɓe, nadhirun, wajotoɗo ɓe, ko si ɓe jaɓi ma, si ɓe jaɓali. Wa in yukadhibuka, so tawi woni ɓe fennima, Muhammad, to ɗum satte e ma, faqad kadhaba alladhina, gomɗi fennino ɓe, min qablihim, aditiɓe ɓe. Ɓay ɓe fenni ko no waɗuno. Ja'athum, addanno ɓe, rusulum, nelaɓe maɓɓe ɓen, bil bayyinati, hujjaji feeñuɗi, wa biz zuburi, e ɗereli, wa bil kitabi, e defte, al muniri, ndeyguɗe, ɓe yeddi. Ɓa ɓe yeddi. Summa akhadhtu alladhina, refti mi nanguno ɓen kafaru yedduɓe, mi nangiri ɓe lette ɗen. Ɓa mi nangi ɓe. Fa kayfa kana, kono no laatorno nakiri lette an ɗen e maɓɓe. Ɓe halkino kano no kas. Alam tara, yal anna Allah, no Allah anzala, o jippini, minas samai, tika sama, ma an ndiyam. Fa akhrajna, men yaltiniri, bi sabu ɗan ndiyam, thamaratin, ɓiɓɓe leɗɗe, mukhtalifat, luutondirɗe, alwanuha, noneji mum. Wa minal jibali, ko ɗum woni hino ka pelle kadi, ton kadi men tagi hino ka pelle ton kadi, e judadun laawi, biidun daneeji. Hino firire kadi judadun pete, ko ɗum woni biidun daneeje, Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi ɗum ton. E ay biidun, e minal jibali judadun ay turuqun, laawi Abdullah ibn Abbas waɗi, biidun daneeji wa humrun e boɗeeji, mukhtalifun alwanuha. Noneji muɗum ɗin kadi hino luutondiri, wano noneji dimɗe ɗe luutondiri non. Wa gharabibu, e pete suudun ɓaleeje, ay jibalun pelle, pete ɓaleeje tiiɗuɗe ɓaleyagal mum. Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi no yaha tawa ton kaaƴe daneeje pin, kaaƴe ɓaleeje mik, kaaƴe ɓaleeje boɗeeje coy, fuu mum kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko tagi ɗum. Wa minan nas, no jeeya yimɓe ɓen kadi, wad dawabi e daabeji ɗin kadi, wal an'ami e nemoraɗe ɗin kadi, mukhtalifun alwanu, ko noneji mum luutondiri. Kadhalika ko wano non. Yiya oɗa no ɓawli mir, oɗa no rawni pen, oɗa no wojji ber. Sa yehi aka dammiɗi, ngilɗa no jilli dane, ngilɗa hino ko bolewil, ngilɗa ko lahil, ngilɗa ko puril, e ko nanditata e muɗum. Ka gerto koye ngalɗa ko boɗewal, ngalɗa ko keedewal, ngalɗa ko danewal, ngalɗa ko gerto na'iwal, e ko nanditata e mum. Ko ngikku Allah non. Innama yakhsha Allaha, ko mi yetoto on tun musidɓe julɓe, ande ko hulata Allah min ibadihi, immorde jeeya makko ɓen al ulama ko jannguɓe. Mi innaali on jannguɗo fo, jannguɗo hulay Allah de, no woodi jannguɗo mo hulata Allah. Kono kadi kala kadi mo yii ɗon hulowo Allah kadi ko iwata ko e nder jannguɓe. Ko e nder jannguɓe ɓen le, ko e nder hulooɓe Allah ɓen kadi le naatooɓe aljanna ɓen woni. Ko e nder hulooɓe Allah ɓen, ko e nder jannguɓe ɓen hulooɓe Allah heɓoto. Ko e nder hulooɓe Allah ɓen janngoɓe, naatooɓe aljanna ɓen woni. Donc wakkiloɗen wonen jannguɓe. Janngugol wonaa coora. Wakkiloɗen jannge. Inna Allaha, no Allah, azizun, ko tedduɗo, ghafurun, ko yaafotooɗo. Inna alladhina, annde no ɓe, yatluna, on ɓe janngude, kitaballahi, deftere Allah nde, wa aqamu salata, ɓe ñiiɓa e julɗe maɓɓe ɗen, wa anfaqu, ɓe itta sadaka, mimma razaqnahum, yoga e ko men arsiki ɓe, sirran, e gunndo, wa alaniyatan, e kene. Ɓee ɗo, yarjuna, ɓe no tijji, tijaratan, julankaaku, lan tabura, ngu perdata. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Li yuwaffiyahum, fii yo yoɓ ɓe, timmino na yaɓe, ujurahum, njoddiji maɓɓe ɗin, wa yazidahum, o ɓeydana ɓe, min fadli, immorde e ɓural makko ngal. Innahu, no Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, shakurun, ko yettiniiɗo kadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Walladi, nde ɗo deftere, awhayna, nde men wahini, ilayka, faade maɗa, minal kitabi, immorde e defte, wal haqqu, nde ko nde goonga, musaddiqan, ko nde goonginde, lima bayna yadayhi, ɗen defte wontirɗe yeeso mayre. Inna Allaha, no Allah, bi ibadi, e jiyaaɓe makko ɓen, la khabirun, wallahi ko humpitiɗo, basirun, sutiɗo. Summa awrasna al kitaba, refti min ronini defte ɗen, alladina, ɓen, istafayna, ɓe min suɓi, min ibadina, immorde e jiyaaɓe amen. Fa minhum, no e maɓɓe, zalimun li nafsi, tooñuɗo hoore mum, sabu ɗum ko gol gollitirgol Qur'an. Wa minhum, no e maɓɓe, muqtasidun, hakindiiɗo e waɗugol moƴƴere nden. Wa minhum, no e maɓɓe, sabiqun bil khayrati, adondirooɓe e waɗugol piiji moƴƴi. Yo Allah waɗ en noon jiyaaɓe e ɓen ɗon, bi idnihi, e duŋaye, bi idnillahi, e duŋaye Allah subhanahu wa ta'ala. Ko pecce tati, tooñuɗo hoore mum yeddi, e hakindiiɗo waɗugol bonnere nden e moƴƴere nden, ka bee himo hakindii, o waɗataa bonnere nden furay, o waɗataa moƴƴere nden furay. Himo jogitii bi maana hakkunde ɗon ko wiyetee ko laawol. Himo jogitii hakkunde ɗon laawol. Tooñuɓe hoore mum ko ɓen faggitiiɓe bakkatuuji njani. Awa hakindiiɓe ɓen, ko ɓen ɓe anndanɗaa hoore ma hino hakindii ka moƴƴereeji, ka boneeji. Adondirooɓe ɓen e moƴƴereeji, ko ɓen adondirooɓe e moƴƴereeji. Adondirooɓe yahugol hajju, adondirooɓe juulugol waqutu on heewi, adondirooɓe hoorugol suumayee on, adondirooɓe okkitirgol fi sabilillahi, e ko nannditata e ɗum ɗon. Ko ɗee ɗoo pecce tati, yo Allah waɗ en ka feccere wayritaande yewteede fii muuɗum. Dhalika huwa al-fadlul kabir, ko ɗum ɗo woni malal mawnungal ngal. Ɓee ɗoo naatoyay aljannaaji, kono no ɗi wayi. Jannaatu, aljannaaji, adinin ñiiɓuɗi, yadkhuluna, ɓe naatoya e majji, yuhallawna, ɓe cuɗire, fiha, e nder majji, min asawira, immorde e mulle, min dhahabin, kaŋŋe, wa lu'lu'an, e lu'lu. Ayi, e gorko no watti e mullo ka aljanna, tawa ɓolɗaa kaana, tawa hino labaa. Kono noon ko sarti so wattanooke mulle ɗen ka aduna. Onon sukaaɓe, ittee ɗee mulle kaalise ɗe tafoɗon e juuɗe mooɗon ɗen e mulle plaqué, ɓoree ɗum, itton ka juuɗe mon, hino harmani gorko. Wa libasuhum, conci maɓɓe ɗin, fiha, nder ton, harirun, ko harir, ɗum kadi ko sarti gorko mo ɓornanooki harir ka aduna. Wa qalu, ɓe inna, enel alhamdulillahi, mi yetti Allah, alladi o adhaba, naɓuɗo itti, anna, e meɗen, alhazana, suno ngon. Sabu kala mo naataali aljanna hino suni. En yetti Allah ittanɗo en ngon suno, dandi en ngon suno. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe e woloyooɓe ngol konngol, musiɓɓe julɓe. Inna rabbana, annde no Joomi amen, la ghafurun, ko yaafotooɗo, shakurun, ko yettiniiɗo. Alladi, o Allaajo, ahallana, daginanɗo men, daaral muqaama, galle ñiiɓugol, luttugol, yaltataake aduna, min fadli, immorde e ɓural makko. Hino noon hannde, la yamassuna, memataa men, fiyaa ɗo, nasabun, tampere, wala yamassuna, memataa men, fiyaa ɗo, lughubun, ko wiyetee kon tampere, fof ko gootum. Walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, lahum, no woodani ɓe, naaru jahannama, yiite jahannama. Si ɓe naatii toon, la yuqda alayhim, mayde nden ñaawetaake e maɓɓe, fa yamutu, sakko ɓe maaya, wala yukhaffafu anhum, hoynantaake ɓe le kadi, min adabiha, immorde lette yiite ngen. Ko wuura maaya, ko ɗum woni yiite jahannama. Kadhalika, ko wano ni, najzi, men yoɓirta, kulla kafurin, kala yedduɗo. Wonaa de fii baamma ko jannguɗo ma, baamma ko waliyu ma, baamma ko imaamu ma, ɓeyngu ma ko ɗum ɗo ma, moodi ma ko ɗum ɗo ma, ɓiɗɗo ma ko ɗum ɗo. Si a woni yedduɗo, ko ni o yoɓiray ma. Yedduɗo o yo ndaar Kan'aana ɓiɗɗo annabi Nuuhu. Yedduɗo o yo ndaaru ɓeyngu annabi Luutu. Yedduɗo o yo ndaaru Azara ben annabi Ibraahiima. Yedduɗo o yo ndaaru Abu Taalibi maama soro Nelaaɗo. E ko nannditata e muuɗum. Wa hum, taa kamɓe, yastarikhuuna, hiɓe faabinoo, ɓe piya faabeeru fiyaa ka nder yiite ton. Hiɓe inna, rabbana, Joomi amen, akhrijna, yaltin men non. Yaltin men non ka yiite ga, na'mal, men golla, salihan, golle moƴƴe, ghayra alladhi, hara naa ɗen golle, kunna, ɗe men laatinoo, na'malu, meɗen golla. Taa ɓe wonaali ɓe jaabinanee on du'aa, ɓe nootee ndun noddaandu. Hey, no ko Alla jaabotoo ɓe kon wuri. O inna ene, awalam nu'ammirkum, e men wurnaali on ka aduna, ma yatadakkaru, embere ko gasata waajitaade, fiihi, e muuɗum, man tadakkara, on faalaaɗo waajitaade. Hay si ko duuɓi 10 goɗɗo wuuri aduna ɗo, haray o heɓii distance ka o gasata tuubude bakkaatuuji makko ɗin, o golla golle moƴƴe. Kana goonga. Naa fere ma wuurɗo duuɓi 50, 60, 80, 100, maayi. Hein? Awa, Haray wa ja'akum, ari on annadiru waajotooɗo, ɗum waɗaali, ɓe inna waɗuno. Ɓay wowlugol fenaande alaa laahara. Sa wi a fenay, tere ɗen peresantoto wola. Allah inna bon gasi, désolé. Faduqu, dekke lette ɗen, fama li zalimin, alana tooñoɓe, min nasirin, immorde e walloowo. Inna Allah, annde no Allah, alimul ghaybi, alimu ghaybi samawati, kanko woni annduɗo ko wirni kon ka kammuli, wal ardi, e ka leydi. Innahu, no Allah, alimun, ko annduɗo, bi dhati suduri, gunduuji ɓerɗe. Walladi, kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni on, ja'alakum, waɗuɗo on, khala'ifa, lontiiɓe, fil ardi, ka leydi. Hari ko jinna hoɗuno ga, musiɓɓe julɓe, ɗi yeddi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah immini malaika ɓen, ari lanci ɗi, halki ɗi, sakasi ɗi, lontini en enen yimɓe ɓen. Ndaarugol ko honɗum golleten. Ko wano non kadi lontinande nden hino wonira hara naa non. Ka butiki ka wonɗaa ɗon ko goɗɗo yalti lontiɗaa. Ɓeyngu mo jombuɗaa, ɓeynguli go'o, ko goɗɗo maayi ronuɗaa. Cuuɗi ɗi arɗaa ɗin e mum, ko goɗɗo yalti naatuɗaa. Lontinal ngal hino naɓiree ɗon kadi ndaarugol ko honɗum gollata. Awa, faman kafara, kala yedduɗo, fa alayhi, yanta e hoore makko, kufru, keferankaaku makko ngu. Wala yazidul kafirina, ɓeydataa heefiraaɓe ɓen, kufrum, keferankaaku maɓɓe ngu, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe, illa maqtan, so wonaa mone. Keferankaaku, avantage mum on ko e waɗu tun joom mum mono suno ñande darngal. Wala yazidul kafirina, ɓeydataa heefiraaɓe ɓen, kufrum, keferankaaku maɓɓe ngun ka Allah, illa khasaran, si wonaa perdi. Qul, wi, ara'aytum, yeetee lan, hollee lan, shuraka'akum, kafidiɗɗi mon, alladhina, ɗin, tad'una, ɗi wonɗon rewde, min dunillahi, ko hewta Allah, aruni, hollee lan, madha khalaqu, ko honɗum ɗi tagi, min al ardi, immorde ka leydi, am lahum, ka hino woodani ɗi, shirkun, kafu, mo ɗi kafidi e muɗum, fi samawati, e ka kammuuli, ɗi mara. Am ataynahum, ka men addani ɗi, kitaban, deftere, ka men addani ɓe e deftere, ɓe wonɓe shirkude. Fahum, hara kamɓe, ala bayyinati, ɓe tippi e ɓangande e laaɓuɗo, min, immorde nden deftere wonde ɓe shirku. Waɗaali. Bal, ko woni, in ya'idu zalimuna, ɓe tooñooɓe alaa fodude, ba'dum, yoga e maɓɓe, ba'dan, yoga, ɓe alaa fodindirde hakkundeeji maɓɓe, illa ghururan, si wonaa hodo. Kono non ɓay wonaa ɓe fodeede ɓen yi'aali, ko fii daali jongal alaa fiɗude feƴƴo mahi. Inna Allaha, annden Allah, yumsiku samawati, kanko no jogii ɗi kammuuli, wal arda, e ndi leydi, an tazula, fii wota ɗi deransu, fii wota ɗi deransu, fii wota ɗi dimbo, fii wota ɗi yeƴo, fii wota ɗi morto, ɗi way place majji. Si leydi ndin buusii yeru wuddere meselal, ma kammu ngu buusii sottii yeru wuddere meselal, aduna on bonay. Ay, mi hawju, ay, Allah daali, wala in zalata. Wallahi, si ɗi mortike yeru wuddere meselal, in amsakahuma, alaa jogitotooɗo ɗi kadi, min ahadin, hay e gooto, min ba'dihi, ɓaawo makko kanko Allah. Innahu, on Allah, kana, o laatike, haliman, ko o muññiɗo, ghafuran, ko o yaafotooɗo. Wa aqsamu, ɓe darike woniri, billahi, innde Allah nden, jahada ayman, hattirde wondooje maɓɓe ɗen, ɓe inni kamɓe, wallahi, la in ja'ahum, si ari ɓe, nadirun, waajotooɗo, la yakununna, wallahi, ɓe laatoto, ahda, ɓurɗo feewude, min ihdal umami, e gootel e moftanuuji ɗin ɗiɗi, bi maana al yahuda e annasara, wo ɓe feeway ɓuri e ɗin moftanuuji ɗon ɗiɗi. Jooni non e hino. Falamma ja'ahum, tuma nde arnoo ɓe, nadirun, waajotooɗo, ma zadahum, ɗum ɓeydaali ɓe, illa nufuran, so wonaa dogugol woɗɗitoo goonga kan, istikbaran, mawnintinagol, fil ardi, ka leydi, wa makra sayyi, e fewjugol pewje bonɗe. Kono yo ɓe jokku, ono wonaa ɓe fewjaneede tan hulu, tabitee tun e Qur'aana e Sunna nani. Wala yahiqul makru sayyi'u, pewje bonɗe ɗen yantataa illa bi ahli, so wonaa e hoore yimɓe majje on. Fal yanzuruna, taw si ɓen habbiti, illa sunnatal awwalina, so wonaa laawi feƴƴunooɓe. Alaa, ko ɗum ɓe haɓɓiti. Falan tajida, a heɓantaa, li sunnatillahi, laawol Allah ngol, tabdilan, wattitirɗum. Laawol Allah ngol e feƴƴunooɓe bonɓe ɓen, ko o halkunooɓe. Laawol Allah ngol e feƴƴunooɓe moƴƴuɓe ɓen, ko o dandunooɓe. Kala kadi moƴƴuɗo, ko ngol laawol ka ɓeya rewanoo, ko ɗon rewtata. Kala bonɗo hannde bonni, yeddi, ko laawol ka bonnunooɓe yeddi ɓe rewnanoo ɗon, ko ɗon rewtata. A heɓantaa laawol Allah ngol sansoowo. Walan tajida, a heɓantaa li sunnatillahi, laawol Allah ngol, tahwilan, waylitoowo ngol. Awalam yasiru, e ɓe yaali, fil ardi, ka leydi. Fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana, kono laatori, aqibatu alladhina, battane ɓe, min qablihim, aditiiɓe ɓe. Wa kanu, ɓe laatike, ashadda minhum, ɓe ɓuri ɓe tiiɗude, quwwatan, doole. Wa ma kana Allahu, Allah wonaali, li yu'jizahu, hino laawoo mo, min shay'in, hay e huunde. Alaa ko laawotoo mo. Fi samawati, ka kammuli, wala fil ardi, wonaa ka leydi. Innahu, no Allah, kana, o laatike, aliman, ko annduɗo, qadiran, ko wawɗo. Walaw yu'akhidhu Allahu nnasa, ndaaro non, musiɓɓe julɓe. Hara Allah no nanngitirayno yimɓe ɓen, bima kasabu, ko ko ɓe wonno faggitaade. On anndi, ma taraka, o accataano, ala zahriha, ka hoore leydi ɗo, min dabbatin, hay min mino tookun gootun. Yedduɗo yo ndaari ko yimɓe kirata. Ndaare ka hoore circulation, tooñindiro, koñindiro, dublindiro, yennindiro, kammbindirano. Ndaare ka ngeengu, suuɗugol ko boni, e piiratugol yeeya, e moƴƴingol piiraat. Ndaare ka gouvernement janfagol, nomirgol giɗaale, ñaamugol budget leydi ndin, tooña woɓɓe nannga, tooña woɓɓe raɗo, tooña woɓɓe itta ɓe postuji maɓɓe ni namani. Ndaare ka ouvrier ɓe, wujjugol matériel e janfagol ka golle. Si Allah no nanngitirayno en bakkatuji men ɗin, hay gooto wuurataano ka hoore leydi ɗo. Kono wota on sikkul tulti o alaa nanngude, o nanngay. Walakin si kono yuakhiruhum, o nettinanay ɓe on, ya cheikh, ila ajalin, haa ila ajal musamman wi'angal. Si ɓe tuubii ɗo e ɗum, ɓe mali. Si ɓe tuubaali ɗo e ɗum, o nanngii ɓe. Fa ida jaa, si ari ajaluhum, lajal maɓɓe ngal. Ha, fa inna Allaha, ɓe annday nden ñande wonde no Allah kana o laatike jaka, bi ibadi, e jiyaaɓe makko ɓen, basiran, hari mo riini ko ɓe jokki kon. Sabu o yoɓay ɓe haa timma. Suratu Yasin, ngol ɗo kadi ko makkiya, ko Makka ngol ɗo kadi ko jippi makkiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Yasin, firo mum, e ko wallahu ala wa alam bi muradihi. Ko ɗum woni firo huruful munqatta. Iɗen waawi wiide no ɓe firi nokku go Yasin, ya ayyuhal insan, e haala Siriya. Ya ayyuhal insan. Wal Qur'an, Allah daali o wondiri nde Qur'anaare al Hakim, ñeññaande. O wondiri nde Qur'anaare ko ɗum woni ñeññaande kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka na Muhammadu laminal mursalina, ko a jeyaaɗo e nelaaɓe. Ala siratin, a woni e dow laawol mustaqimin, feewngol, ñiiɓungol. Tanzila, jippagol nde deftere, Al Aziz, ko on Allaajo tedduɗo woni ko jippini nde, Arrahimi, yurmeteeɗo o. Li tundira fiha, waajor Qur'aanaare nden, qawman, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ma andara, e honno innete, ma undira, waajaaka haa hannde, aba'uhum, baabiraaɓe maɓɓe ɓen, fahum, hara kamɓe, ghafiluna, ko ɓe welsindiiɓe. E on yaafoto dey kenen ngo, on yiyay mase ɗen miɗo falja ɗe seeɗa, miɗo sansa ɗe, haray feeno ɗon miɗo ka tafsir. O anndi ka tafsir masaaka. Ko wano noon kadi nokku goo kadi ka tafsiru tawa no ɓe winndiri noon ta mase mum ɗen hiɓe luutondiri e ka nassu. Donc haray ko ɗum oto miɗo falja, mi retiro kenen ngo no gasa faljere goo wontira noon. Haray ko yo on torano lan yaafuye e muɗum. Anndo wa ma tawfiqi illa billah. Faandunde annde wonaali so wonaa moƴƴintingol, wallahi. Ko iɗon anndi courant alaa e leydi men ndin, ko téléphone hum wonaa torsireede, ko téléphone hum wonaa jaawinireede. Jooni noon yurnagol tafsiru tumbere jemma, ko téléphone hum wonaa torsireede, ɗi anndi haray muraadu hino metti fii ɗon. Donc haray kala erreur ko yi'uɗon ton ko yo on anndu, wonaa imminande an, ko haray ko yo on torano lan Allah subhanahu wa taala yaafuye. Allah daali, e fii ya waajoro nde Qur'aanaare yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma araali ɓe waajotooɗo, araali baabiraaɓe maɓɓe ɓen waajotooɗo, fahum kamɓe, ghafiluuna, ko ɓe welsindiiɓe ko wiyetee kon waaju sabu ɓe anndaa. Laqad haqqal qawlu, gomɗii konngol lette ngol tabiti, ala aktharihim, e dow ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe, bi maana Aba Jahali e ɗimmooɓe muɗum ɓe woni ko faandaa, fahum kamɓe laa yu'minuuna, ɓe gomɗintaa aduna. Inna menen jaalnaa, mi waɗi fi anaaqihim, ka daaɗe maɓɓe, aghlalan, kolombooje njanɗe. Faya kolombooje ɗen, ilal adqaani, hino ari haa ka gaɓɓuɗe maɓɓe, haa ka ba'e maɓɓe. Fahum kamɓe muqmahuuna, hiɓe ŋaɗɗini, hiɓe yaha. Bi maana ɓaa Aba Jahali, e fokkiti fiɗirgol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hayre nden. Allah waɗi kolombowil njandi ka daande makko, tawi ko ŋaɗɗini ɗo, o waata ugginaade, o waata ɓantaade, o ŋaɗi, tawi o ŋaŋŋaranni, o yoori, o jiɓi wo, ko on ɗum nangi mo. Allah subhanahu wa taala daali, awa ko ɗum woni, o jaalnaa mi waɗi min bayni aydihim, yeeso maɓɓe, e saddan heedoode, ta ɓe waata hewtude Nelaaɗo, wa min khalfihim, min waɗi ɓaawo maɓɓe kadi saddan heedoode, ɓe waata yiide Nelaaɗo. Fa aghshaynahum, min suddi gite maɓɓe ɗen, ɓe woni bumɓe, ɓe yi'aali Nelaaɗo, ɓe annda ko no ɓe fiɗirta mo hayre nden, fahum kamɓe laa yubsiruun, ɓe sutaaki. Ɓe yi'ataa goonga kan, ɓe sutaaki peewal ngal, ɓe yi'ataa peewal ngal, ɓe sutaaki kadi Muhammadu, sakko ɓe fiɗira mo kadi hayre nden. Ko Aba Jahali e ɗimmoojo muɗum on, tuma nde ɓe fokkutunoo fiɗirgol Nelaaɗo hayre nden, ɗon anndi qissa muɗum hino juuti seeɗa, on sey Allahu on waɗi ɓe ɗum ɗo, ko ɗum woni sababu nuzul on. Allah daali, wa sawa'un, ino fota ter, alayhim, e dow ɓe wa'irɓe ni, a anzartam, waajiɗaa ɓe, am lam tunzirhum, a waajaaki ɓe, laa yu'minuuna, ɓe gomɗintaa few. Innama tunziru, anndu ko waajitoto, man ittaba'a dhikra, kala on jokkuɗo waaju ngun, wa khashiya arrahmana, o huli Allah, bil ghaybi, ka wirni. Fa bashirhu, humputu on ɗon, bi maghfiratin, woodani mo yaafuye, wa ajrin, e njoddi, karimin, teddundi. Inna no menen, nahanu, ko menen tigi, nuhyil mawta, woni ko wurnitata mayɓe ɓen. Wa naktubu, men winnday kadi ma qaddamu, kala ko ɓe ardini. Kon ɗum ko ɓe ardini, ko golle moƴƴe ma bonɗe ko ɓe winndi ɓe yaadi e mum. Wa atharahum, e batteeji maɓɓe, bi maana golle moƴƴe ma bonɗe ɗe ɓe keri ɓe accino golle e ɓaawo maɓɓe. Wono Qur'an ko jannguɗa accuɗa yimɓe ɓen no jannga, ko gollal nga accuɗa e kontin ɓaawo ma. Wono bar beere ko accuɗa hino yare, ko gollal ngal accuɗa no kontin ɓaawo ma, ko wano noon, wano darnugol juulirde, wano tottugol legga e ko nantirta e mum. Ma sunna bonɗo mo sunninɗa, ma sunna moƴƴo mo sunninɗa. Wa kulla shay'in, kala huunde. Ahsaynahu, men tawni ɗum, men winndi ɗum, men ɓangini ɗum fi imamin mubin, e nder talkuru feeñundu, bi maana ka lawhil mahfuz. So ɗum feƴƴi, Allah subhanahu wa ta'ala no addana en qissa saare wi'eteende Antakiya, fewndo Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Annabi Isa hino neli nelaaɓe e nden saare kono waajonde, noddande e diina Islam, nde yeddi, nde sali. Goɗɗo goo, gorko moƴƴo gomɗinɗo, o iwri ka sera saare mo wi'e Habibu Najjar, kan kadi o ari o sembini ɓe nelaaɓe ɗiɗo nelaaɓe, o waajiɓe kono ɓe jaɓaali. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗo, "Wadrib lahum", waɗan ɓe, ya Muhammad, masalan, misal, ashabal qaryati, yimɓe saare wi'eteende Antakiya nde. Id ja'ahum, tuma nde arnooɓe almursaluna, nelaaɓe ɓen, ɓe hino waajooɓe, bi maana nelaaɓe Isa ɓen, nelaaɓe ɓe Isa neli ɓen, oya no wi'e Sham'un, oya no wi'e As-Safar, ɓe ɗo ɗiɗo. Annabi Isa neli e maɓɓe. Id arsalna, tuma nde men nelno ilayhim, faade e maɓɓe, isnayni, ɗiɗo, bi maana Sam'un e Tuuman. Safar wona innde goɗɗo e maɓɓe de. Ko Sam'una e Tuuman, ko ɓe ɗo ɗiɗo Annabi Isa neli. Ɓay ɓe ari ɓe yottini e saare nde nelal Annabi Isa ngal, fa kaddabuhuma, ɓe fenni ɓe ɗiɗo fes. Fa azzazna, men tiiɗiniri ɓe, bi thalithin, tataɓo goo, kadi ari yottini e maɓɓe, on ɗon kadi ɓe fenni mo. Fa qaalu, ɓe, inna, menen, ilaykum, faade e mon, nde mursaluna, ko men nelaaɓe, ko nelaaɗo Allah neli men e mo. Qaalu, ɓe inni, he, men gomɗinta on, ma antum, on wonaali, illa basharun, so wonaa ibnu Adama, mithluna, wawɓe wano men wayi, huunde o ɓuraani. Wa ma anzala arrahmanu min shay'in, Allah jippinaali huunde ko fenaande. Nelaaɗo o nelaaka, deftere o jippaaki. In antum, on wonaali, illa takdibuna, so wonaa kon fenooɓe. Qaalu, ɓen nelaaɓe ɓen, ɓe inni, rabbana, joomi amen, ya'lamu, kanko himo anndi, inna, menen, ilaykum, faade e mon, la mursaluna, wallahi ko men nelaaɓe. Jaɓuɗo wo, saliɗo wo, Allah kanko himo anndi ko men nelaaɓe haa e mooɗon. E wa ma alayna, menen non fawaake men, illa al balagh, so wonaa yottingol, al mubin, ɓangina haa laaɓa. Qaalu, ɓe wi'ani nelaaɓe ɓen, inna, menen, wuritoore, tatayyarna bikum, men katinori on, ila arɗon, ndiyan alaa arde, dimɗe alaa moƴƴude, ñabbeeli no woodi. Yaltee ka saare amen nani. La in lam tantahu, wallahi so on haɗitaaki, lanarjumannakum, min rajimay on, bi maana min waray on. Wala yamassannakum, wallahi memay on, minna, immorde amen, adabun lette, alimin, musuɗe, sabu min waray on. Qaalu, ɓe wi, bi maana nelaaɓe ɓe wi, ta'irukum, annde no kataaji mon ɗin e tampereeji mon ɗin, ma'akum. Ɗum no wondi e mon sabu ko on ɗon yeddude Allah kon. A in dhukkirtum, e yo onon so on waajaama ko ɗi konnguɗi wowloton, bal si koni antum onon ɗo, qawmun ko yimɓe musrifuna feƴƴintinɓe bone. Wa jaa, ari ɓe, min aqsal madinati, iwri ka sera saare to, rajulun, gorko mo no waajooɓe, on no wi'ee Habibun Najjar, yas'a, himo yaha, himo hittina. Wa qala, qala, o wi ɓe, ya qawmi, kono yimɓe, ittabi'ul mursalina, jokkee ɓe nelaaɓe ɗiɗo arɓe. Ittabi'u, jokkee, man la yas'alukum, on mo lanndotaako on, ajran, njoddi. Wa hum, kamɓe tawi kadi, muhtaduna, ko ɓe feewɓe, jokkee ɓe. Jokkee ɓe yimɓe feewɓe, ɓe alaa on lanndaade njoddi sabu ko ɓe woni on jannude kon, maa sabu ko ɓe woni on waajaade kon. Ɓen e kere an haray a gomɗinii ne Habibun Najjar, an ka a gomɗinii ɓe, o inni ɓe, wa maliya. Ko honɗun le haɗata lan? Ko honɗun le sakkotoo lan? La a'budu alladhi, nde mi ronkata rewde on Allaajo, fatarani, taguɗo lan, wa ilayhi, ko faade ka makko, turja'una, woni ko ruttotoɗon, hay onon wonaa fere lan min. Ko honɗun haɗata lan rewgol o? Atattakhidu, ɓe inni, e Habibu, a jogitoto min dunihi, ko hewta, atattakhidu, a attakhidu, e mi jogitoto min, ko Najjar woni yewtude. E mi jogitoto min duni ko hewta Allah alihata reweteeɗi. Mi watta ɗum. In yuridini rahman, si Allah faalanaama lan bi durri lorrugol an, la tughni, ɗi nafata, ɗi dunca, anni e an, shafa'atum, tefoore majji on, shay'an, hay huunde aransataa lan. Wala yunqidhuni, ɗi dandataa lan. Inni min idan, on tuma, la fi dalalin, haray mi woni e nder majjere, mubinin, feeñude. Inni min o mo yiɗon, amantu, mi gomɗini ye, bi rabbikum, joomi mon, fasma'uni, jente ko mon on wowlande ko moƴƴa. Mi gomɗini. E ɓe wari mo. Wallahi ɓaa ɓe wari mo, sabu ko tawi kon tun o gomɗini, wonaa ɗiɗi, wonaa tati, ɓaa o déclarani ɓe ko ɗum woni o gomɗini, awa hannde kadi ɓe wari mo. Ɓaa o inni min amantu bi rabbikum, mi gomɗini joomum, fasma'uni, jenteelan, wonde man na min mi naati diina. Wa yuqalu, qala hadha lirrusuli, ko nelaaɓe woni ko o haalani ɗum, inni min amantu bi rabbikum, mi gomɗini joomum, ko nelaaɓe woni ko o fewti e mum. Tawnde noon yimɓe makko ɓen, fasma'uni, jenteelan, min mi seeditike, alaa reweteeɗo si wonaa Allah, wonde min ko mi jiyaaɗo Allah. Min mi seeditike ɗum ɗon. Donc, yahe hara onon kadi kon seedaniiɓe lan. Directement yimɓe makko ɓen, fa akhaduhu wa qataluhu wa sallabuhu wa wata'uhu bi arjulihim hatta kharajat azamahu min duburihi. Ɓe nangi mo, ɓe haɓɓi mo, ɓe fempi mo, ɓe yaaɓi mo, ɓe wari mo haa ɓe gayni, ɓe yilti, ɓe fempi fure on kadi. Yilti, ɓe yaaɓi mo haa ƴi'e makko ɗen fof poccitori yalti ka duburi makko, wallahi. Ɓaa ɓe wari mo, malaa'ika wi'ani mo, qiila, o wi'ana, udkhulil jannata, naatu non ka aljanna. Qaala, o wi'i ɓaawo o maayi, ya layta qawmi, e jallo ɓe yimɓe an, ya'lamuna, hara ɓe no anndunoo, bima ghafara li rabbi, ko